Assalamu alaikum bandiraɓe bay ton cuuɗi wamon no giɗirɗon ton jeggite gaɗon subscribe gaɗon like. Ok, hani no ƴeton joni min cuuɗi waya on gi'an ɗiɗi gaɗi ni ɗi pa'i dow to nde hiɗi baylita no giɗirɗa joni on gino cuuɗi waya on woniri na to faminata mo wayla ɗi gi'on se ni aɗa hiɗi baylaɗi ni a wurtoto he dammugal gaba go'o. Ok, to joni fami wurto on gi joni dow woni ɗi payna to joni in a wurtike a wari he dammugal waya maɗa a ñoƴƴan dow screen ɗum jogoɗa fa neɓa sai gara nata ɗo in a nati sai gara nata dow didolgol ngol yiɗa ngol. Ok, ayi ɗum waddanimani kujje ɗiɗi ley ɗo cenjortoɗa dow to no giɗirɗa fu jonka baylita nder kujje ɗiɗɗe to joni ɗon gi'a mi warta dow didol leyol ngol ndaron no waya on wayltorto. Ok, to joni on gi'a mi wurtike mi nadde cuuɗi on gi'i joni cuuɗi ɗin ɗi cawike on gi'i wecco woni ɗi jawtira joni sera on gi'i kal sera woni ɗi jawtira joni. Ok, lawol goñol ngol tokkoton baylton waya mon no giɗirɗon ton jeggite gannon men subscribe.